amme waɗitako 2001 hande on nangi ɗon kon goppata ɓeydo doole hamme daro hande to nimsata on jaramum koye ɓernde ɓinguel aissata to yeehi suuto hoore hakkude añɓe hersata mi yiya monne teddungal fammi bojji ɗi kebbin me concert daron defte jimɗi ɗi mi jarta mon haadem yaade mawɓe sukaɓe tawtoɓe gonti yiɗɓe hanki weddatnoɓe kaaƴe miijo winda haala teña bindol ngol en mbaddi kala saaha ma yalto jimol ngol teeru ha fuuta jamaji kewɗine belnama juuɗe en ne cuuta wiita kadi Allah jarama lawol ngol jutino haɗani meɗen yaltude hen ala ko waɗa ɓuuri en daro dojinanno dande hen fecce jamma jolle saret wonko ɓandu andi hen tacca beeli haysal toɓa wonko yidde waɗi hen o mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako orthographe cms daro namdo photo ƴeewo ñaamo ƴeewo nano onon paymi laawo oɗon jaafo bona haala bona duko bona ƴettoje woplo son mum saabu concert am on ɓeydeyam neɗɗagal te joni carriére am han so goni king mi yetta wonnoɓe derriére am kala to guiɗo e heedi ngollol lefol ko ano jeeyi onon jiiɗi min ɓuuri onon jonni o liggey hayso mbadi woɗɗi haɗɗani ko ɓerɗe gondi yewede tampini ngol jimmol mamamtu gondi mi yewni daaɗe mon yewni gulali ɗi mi yewni kelle mon te yewni jammaji ɗi lawol ngol jutino haɗani meɗen yaltude hen ala ko fottaka e nder maggol haɗani meɗen waddude hen fecce jamma yaaro koyngal wonko ɓandu andi hen wulla janga haysono toɓa wonko yidde ɓeydi hen wallahi o mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako han so rapodano holno hamme waɗat winda hanki wuure hande sabgo e jamanu yaadat ko sim karba nder biro mo andi ko Allah waɗat baba wimi woto wul hamme wona ɗo tan haaɗat addi kalden gonga golle ɓuuri never go back hande waɗa tour du monde fuɗɗino koye nder brak hamme mo Fouta king mo teeru rime Sénégal eftimo kebbe nana international mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako mbaɗeyam ko heewi teni yejjitako mbaɗeyam ne fulla hamme yaade yejjitako timmini anni yo gilli sodatako doga nder sahayam hamme waɗitako